Assalamu alaikum wa rahmatullah. Bandiraɓe, on kofnama, on gelanama bo hayruji ɗuɗɗi ɗi duniya be a lahira. To ɗum mo moɗon bi'eteɗo Abdul Kadiri Abubakar, andiraɗo be Fasaha TV. To Allah lamiɗo hoddiri, mi wardani en be maɓɓiti live video meɗen hande ni onna. To banni e maɓɓiti live na bo ngam korume, sai ngam jawabago ƴami ƴamoɓe. Kala marɗo haje ƴamol fu to oɗo connecti o winda ƴamol mako ha les commentaire kadi ha jontani wala garɗo, nda woli mo wari. To andi a wari, windanen assalamu alaikum. Yawwa, to a windi assalamu alaikum, min jaban ƴamol maɗa. To banni majum on, assalamu alaikum, min jaba wa alaikum salam. To a wodi haje ƴamol fere a ƴama. To nden bo musamman ko waɗi maɓɓiti live video meɗen, ko waɗi maɓɓiti live video meɗen ngam heɓugo sawariji moɗon bandiraɓe. Nda goɗɗo fere assalamu wa alayhi salam wa alaikum salam. Minen kam min jaɓan silminago maɗa be neɗɗaku, na bana silminori ɗo. Raison maɗo dérange on andi. Nda ɗum yofi. Wala mo wari. Yawwa, ni ɓuran laɓugo mi tammutona. Amma bana nane no ɗo kam ina mi famanai en live majum. To kadi en ɗon de'itini, en ɗon deni to woli waroɓe, inchallah. Da oɗo ɗo nende mako Suleiman. Oi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Live meɗen man famanai nga bandiraɓe. Famai jonde magam sam. Yawa, mi fondani bo mi lara. Yawa, dikkani goɗɗo goto tan gontuɗen ha ɗo ni. Goto an ɗo partaja en keɓa himɓe. En dokkino
21h30 to 21h waɗi ha sali be 30 wala mo wangi. To aka music an kande wala garanɗo. Play by USB drive. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. من سمين أحباب جدا الله صلى الله عليه وسلم. ديوانو جمين قدن يون حجيا دقا فادا شيخ راني رضي الله تعالى. ونبيتا قولي مصطفى bano en mbino kala mo nasti live meɗen ɗo pat o habda o windana en commentaire mako o hokka en sawari dedei ko nafata en. To a wodi ƴamol bo a ƴama ƴamol maɗa. Tami a fani nda bawoɗo silmini assalamu aleykum warahmatullahi wabarakatuh. Oɗon amma o loraki o wolwi ko ɗume e an bo ta wari kesum habdu windu commentaire maɗa. En ɗo mari shem gotel. En mari shem ɗiɗi. ɓe Zakiru Abubakar Modibbo Sabana gonɗo ha Marwa. ɓe jaɓɓani on hitande lattinde hesre lattinde ɗum hitande mana 1443 dow sewraki husutuki lewru annabijo men sallllahu alayhi wa sallam. min getti derɗiraɓe en keɗita jam. assalamu aleykum wa nda goɗɗo feere assalamu aleykum. min ɗon yiɗi a holla amin min gaɗirta video bance maɗo minin ma useni. ok wodi wala heɓe inchallah min kollan ne a waɗirta video be ne a monkirta video majum bo inchallah. kujero ɗo yima o wi min ɗon yiɗi a holla min min waɗirta video banje maɗo minin ma useni. ok min kollen ne a waɗirta video bana je amin majum inchallah. onon tan tokki amin nder channel ɗo on abona be amin abona be channel man. kala video je on dar pammi ɗon video man like on partage yawwa minin bo ton ɗo hokka min sembe min giya video je amin ɗon partage subscribing ɗo ɗuɗa liking ɗo ɗuɗa to minin bo kala ko on giɗi fu min gaddanan on. amma min gaɗa video like wala subscribing wala mana abone man wala on ƴamata ƴami moɗon hedi les commentaire
video majum ne nga waro to bandiraɓe ai ɗum tappa e ɓandu amma to okay abona waɗa like partage video lara ga fuɗɗam harangare okay amin sembe min tokka waɗango videoji majum inchallah kala marɗo haje ƴamal pat ƴama ƴamal muru en ɗo mari himɓe nayo okay woni mo wi no yiɗi a holla amin min gaɗirta video banje maɗon okay na mi jaabi ƴamol ɗo na mi jaabi ƴamol ɗo وهلكاتن ديار لمن في الحل يودي ويمنع وأغرامه نفسا وسيرا ونفاتا وعلما وآدابا وأرقى وآساه فقد كان خير الحل إماما مفهما وذو هيبة والمسيح فيه تحله أوساه أسد وأنا ويهدى مدور ولياته كالسن وسنر وساه ومنكبه أذي فيه وإزامه بيعام ورب الكره إذا المرفع كذا عبد الحبل وعمه ذراعه مرحب راحتي والأنوار الماء الله لا إله إلا الله وسائل أدراب وغير مذبذب الله لا إله إلا الله عاتب كراديس من الحق أرباب الله لا إله إلا الله وأناب ثوره تبسم ينجلي الله لا إله إلا الله في جمامي أولاك البرق الماء الله لا إله إلا الله وهماته قزما لساري ترجل وحافي بدرب ساكت ويشاء وآذانه موصولات بتفكر وإن قال قال الفضل والحق يرجع وينظر لا ذنوى وبالأرض غالبا يسوع الله لا إله إلا الله واجد رسول الله ينفي دنيا الله لا إله إلا الله إذا فرغ الأنهار يبدو ويلمع الله لا إله إلا الله وكل المجنون والمسك أربه الله لا إله إلا الله فمثل رسول الله لم يزم مجمعه. bandiraɓe bana en dokkino wakkati en ɗon duttiri be minti 5 en mbino 22h en darnan live meɗen inchallah en ɗon gondi لا إله إلا الله وأعلام خلق الله مئات خلقه من الناس أصحابا من الناس ألجاء ويتيم للآل لا يسيق ناداه ويقدع لام
إلى الحق يرجعون لا إله إلا الله ولم يتورع عن حلال ولو حلال لا إله إلا الله ولم تنكه في غالب الوقت يذبحون لا إله إلا الله ويركب آيانا جوادا ومرة Muhammad Sani o wine hala video do ko larani Instagram. Video to ko larani Instagram mi meɗai waɗugo, amma inshallah dokke min wakkati laro ko mimami wala formation do ko larani Instagram do, sai be hakkilo en daran dabare man inshallah. كذلك في الملبوس والديب فاحق يجالس أقواما ويلواد ترفاه ويمزح أعيانا يوليه مرة E Telegram bo, Telegram bo mirror go video ɗiɗina kam to ko laran Telegram do. To ma ne warata yerba audio ha group, no bo ne warata telecharge audio ha group do ray mani video do ko laran Telegram, amma inshallah en don do taskaram man to Allah lami do hoddiri. أحب ملكا يقطعن عرفه وما حذر المسكين لا يرثو جميعه وبالله مولى الحلق ذا الحلق يجمعه لا إله إلا الله وأكرمه Allah fonduen. كالرحمة Allah fonduen. Amin Allah fonduen. Allah walline jam. Amin Allah walline jam. So tem foti jango minimum min do nastugo jutta kam min tiɗi ɗo luttani amin be life amin, amma min ɗo luttiri ko himɓe ngadi jetato ha ɗo inshallah. Allah la ilaha illallah wa hasasahu man lillah Allah la ilaha illallah Allah la ilaha illallah Bandiraɓe, try again. Allah wallinen jam. Inshallah en tokkiti do banni majum. Kala nden kiɓe kati fu en ɗo nasta live banni, kala nden nasata fu network ma baɗo sarga en ngam majum Allah fondu en, Allah wallinen jam inshallah. نازي خيرا محمدا الله لا إله إلا الله ويا ليت شعري ما أروم لأمدا الله لا إله إلا الله فأفضل خلق الله ضرا محمد الله لا إله إلا الله وأكرمهم نفسا وصيرا ومجيدا